Ceerno Wuri Baylo mo Guinée Conakry ɓurɗo andirede karama ko Wuri Baylo joom gandal ngal ala sikkitare ina tawe oɗo saaha e nder Sénégal e legal Ouest Foire so tawi ko listihar lotngal ɗannungal dewgal caɗele dow mbaldi nden ka ɓandu kadnar udditare dabrey safara rafi kala ko wawi wonde ɗiɗo hajuji fof ina humto ɗo Ceerno Wuri Baylo ɗo bandiraɓe woto ngame jaɓane Ceerno Wuri Baylo e nder balɗe 7 tan hajuma o humto numéro o ko 77 706 03 54 ko woni kadi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh assalamu aleykum fulɓe fulaɓe lamɗam assalamu aleykum ɓiɓɓe fulɓe assalamu aleykum aduna foof salminalima kewɗi an ka hol yon min komi ha pular min ka emere andi a wona sinwa an ka hol yon komi debbo emin gandi kay ka debbo mi jogui suhaɓe rewɓe ɗum min namdakimo ɗum jaafa ɗon min jaafaki haalanmin indema e yettode ma komi ceɗɗo felle naggo kure condi ngol woni dernière fois mi ala temps an ka hol yon min Fandiaye Fandiaye Fouta Tampani non si ka jamfiɗo Fuutankoɓe Fandiaye jonni ɗo tan ko Fuutankoɓe non woppu ma ɓe lelo an dogantaran ko galle ma e poos ma c'est ça min mi doganani galle babam mi doganani kadi ko mbanmi e poosam min namdoma holko tagi minen Fuutankoɓe aɗa fonto min aɗa fijira hakkillaji amen ɗi mi jaborako ɗum ko tagi a jaborako e ɗum mi haaldata e mbojo est ce que wona an woni bojo kala jirroɗo jontade so ariyam tan daroto sa welama mbiya noon sibu emin gandi wonko keɓɗa wonko meɗɗa ɗum tagi a leeri min mboɗomi yeeso ah bon min mboɗomi yeeso joni an ko dow gonɗa quoi vraiment kalis heewi otoji keewi galleji keewi mi hokkama galle euroji 2 million ngaji o 6500 mi nanani reftu hen mi hokkama galle euroji 2 million ngaji mais an est ce que ça va aɗa wonde sago ma min mi wona kangaɗo non an ka kangaɗo yo Allah ittane ɗi kaaɗi amin ya rabbi ɗum tagi mi wiide ka kangaɗo yimɓe fof ko ɗum mbiyata an haaldude ma ni ko pertude temps wallahi l azim haal ko wonno koyɗe ma ko addi fof noon ko yaafuya ɗaɓɓama oto tampin hoore ma min jaafaki yo Allah ñaaw wi amin amin ya rabbi ok haal ko wonno koyɗe ma ken harpulareɓe kono enen koye men enen kasdo e nder men ka haala ko woni haala so ñawi yo nande cello bandiraɓe min paamani holko jiɗɗa wiide holko jiɗɗa furankoɓe mbaɗa cotisé codnami oto mbiɗa holko jiɗɗa furankoɓe mbaɗa cotisé codnami oto min mbaɗa cotisé min codanma oto quoi mbaɗa hande e dognude oto eywa joni moni kala holno foti addata koreɗo wawi fo yo wallam astafirullah mais an a wiyano joni a rokkama oto hol oto dokka mo dokkama ko ande haali an wiya rokkama oto on oto ɓooyi wadde a meeɗino jogade oto min no dognanmi oto nde ceemeɗe honanami dognani oto ah bon mi senni Allah 2001 puɗɗimi dognude oto astafurlah Seydi Ndiaye an ka jontaɗo komi ceɗɗo felle naggo kure condi dokkemo kelle waɗaɗa min yontede ham kala jirroɗo jontade so ariyam tan daroto emin gandi a mahi galleji a dogni otoji kadi mo jogui milliard uji eywa wadde holko tagi aɗa wiya yomin mbaɗa cotisé min codanma oto bref an ni holko woni meccal ma mi dawani mi hirnani wadde holto keɓɗa ndi jawdi min komi dañƴo duwaw jinnaɓe poɗɗa wiide kay aɗa funta Fuurankoɓe aɗa hutoro ɗumen aɗa tekkina poste ma ɗum woni gonga mbiya e ko duwaw jinnaɗo jogimi Fandiaye jonni ɗo tan ko Fuurankoɓe ko an ñakki jom barke Seydina Mouhamed mi andinma kam duggudeme kala ne nanguma o jogor ko wardema yo waram ɗo windaɗo abonné ñoƴƴuɗon ɗo windaɗo abonné koko wojji ñoƴƴa sa ñoƴƴi ñoƴƴa e cloche oɗo mbo kollumonmi sa ñoƴƴi mbawa naddi Allah mo walli mo tampa